Salam alaikum sagra be nyalle ja nyalle ko to nengar na kelli joti on sanne mi welta na ko hore mi welta na ko sanne fula ko umma ke darake hawriki wadi rugga ko kala tawado le don fumi joti dum sanne wallahi mi welta na ko sanne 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 alen fami ke joni fula ko umma ke banta ke darake no welta no hore mu o bende am welani mu sabre fula ko joni ko mi mila ke haabe kambo arata yeso fulbe jom tawi ke joni fulbe kambo adiyeso haabe so bernda wile ma sanne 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 sakrabe so mi yetti on wallahi renno mo gadon hande mi weltane ko sanne sanne alla yaru golle modon yeso alla darnu pula an jamata kana min jamata ay gasi fofo ma eh hono lati aha hono dum hono hande pula ko be gadi o bernda wile ma eske be ludo de be gada kawta iri gal be bandum nanu ba min kay ginan fu mi felan on rewbe sabde ele kawrta ngal e min tay ka ki rewbe sanne sanne e mi anda yalla rewbe ga ngono kalna kana faisulati rugga be nodda du so hala suudu baba halte fu rewbe na kan tawed don ka dum e wadde fu le nyolo meden hande mo ngone no e rewbe ngari ton sanne sanne kewi dum no ka alhamdulillah ka illa ke ngande ka berne am boni no sabde e mi hida ni kawrta wadde de tawede vraiment rewbe tawaka don jonnon ko biya noom duni wona worbe en kambe ngat dalil farewbe ngara sabda tawta na gorko fu na duka na wi akerewbe ngarta kawrta de yopata na dekira amudum le baade de so yeyi rendu wi akerewbe ngara sikata na mon fu soni yaadi dekira amudum ma walla yaadi bibbe mudum rewbe ma mira mawra mu rewbe fu a tawan shi Allah jabe en kokkodiran hakkiloji dun don le yo suru baabu non ko banto insha Allah jabe insha Allah bubkar diko haali ngonga e kawrta ci wadi funa hani rewbe du ummo daro kambo en daro no pulaako fafame ke fulbe du daro nake pulaako hana worbe tan ummo daro ke kambo e tan kaado no hanno rewbe du kaalan dum ka so gonga Allah ni e dum hani daranede fa sella tawede nokku fu do kawrta en katta fu illa ma do dabareji din pilete don tawe no wodi rewbe shubabe kambe du golle mu en tan darago fa tawede le kawrta ngal soore fu rewbe ngara fa kewo so ani wada mo no fu tay be ngana kebe kaalante tay kambe dum be gonana le dabareji sabude e halane de kalne man e ngar dum kawana men si on adi rewbe wobbe on gatti le ko wete comité d'organisation darani be golla ngal fu atan kambe inshallah allah jabi ni be murtina rewbe fa woda delle rewbe worbe si kawrti fu atawan dabareji lobbi na gondon atan fa jonu wor wobbe na jardo fiide dobre mu en kambe du sabe de je rewbe ni ngada dum wonno kambe du e ballita suudu baba wonno jeyi wal sabda allah ni wadi kuyam kay won nokku do neddo wawi huide won mu neddo huyanta won fajon do neddo wawi nyaaju won mu neddo wawi nyaajande e ndelle dum dolle so hawrti fu a tawa no wudi sanne sanne sa allah rugabe hawrti be am fumi yetti rugabe niger togo benin burkina am fumi joti on sanne an gadi ko bawdo allah yar golle modon yes allah beedu keba allah bantu fulako yare yes fofo man